بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم أما بعد مصيب جلبة الدبي مصيب أنك دينا مصيب أنك أندم ميدو سلمنا أون سلمنا أنغو إسلام تدنغو باركنا أنغو ميدو يوم السلام عليكم ورحمة الله Mido nyagano on yurmende Allah tabaraka ta'ala. Mido nyagano hore a nyagano on husnul khatima. Batta de moyo. Yo Allah tabaraka ta'ala wadu e mukhlisina fi a'malina wa mukhlasina indahu subhanahu wa ta'ala. Yo Allah wadu e labbinambe mogolle kanko subhanahu wa ta'ala wada e labu be labbinabe kamako kanko Allah tabaraka ta'ala. Haray bange landal odo musiddo meden landi do fi de hunde de andanda hore ma no gasa ko o landori ko fi hango humpito no gasa ko o landori ko fi hango wona sabu goddo go humpito no gasa ko o landori ko fi ha o humpito min Abdallah mom beyamo o landi on mawqif an on e bange konko o landi o mas'ala mo humpa no gasa hen kadi ko o landori kanko musiddo on ko fi tun ha hala wole no gasa kamen mina hala go kono non al haqqu haqqun wal haqqu haqqan yuttaba gonga on ko gonga on ko gonga on handi e jokkede haray enen en ganda landi don kon dum o fandori kono eden tori Allah tabaaraku ta'ala yalla taw ko jam o fandori o wadana en o wadana mo kanko landi don jam e der ko landi kon musiddo on holli wonde o hedi kedo e reseau social go onani goddo no yewta fi maulid wadangol annabi jo sallallahu alayhi wa sallama anniversaire wadangol be welo welo weltare fi jibinede mabbe jemma jibinede mabbe sallallahu alayhi wa sallam o wi hana ene haray ustaz bawo dum mi hediti kadi goddo go no wiya dum wonde koko o da wi ikon don yo wade yo annabi jo sallallahu alayhi wa sallam wadane feto jibinede mabbe be wadane anniversaire mo wi irten non ka hala beya wonde dum ko bid'a laysa bi amrin min umuriddin nin o wiri wonde on don wi'i dum do wona fiyaake jeyaado e fiyaake wuji diina haray ustaz faba qawlukum fi zalika ko hondu woni yewtere mon honon e dum haray mi faljita si to landi don wona ko hondu woni yewtere an e dum bal ko hondu woni mawqif ma al hukmu shar'i al hukmu al islami fi tilka al mas'ala ko hondu woni nyaawore islamu den ko hondu woni nyaawore sharia yankore den e o mas'ala dum don buri feewude ko hino landore ay musibe julbe teddube e mojo bere meden no wi e al hiwaru bayna salafiyyati wa sufiyya yewtereji yewtama nder ton ha woɓɓe ɓe andanda hoore ma ko ɓe mustami'una bast heɗotoɓe tun ton ɓe naati ɓe wi'i moodi min heɗike on onon wi'uɓe mawlido yo waɗe ko dewal moƴƴere no e mum min heɗike ɓe wi'uɓe wota ɗum waɗe moƴƴere ala e mum ko bid'a kullu bid'atin dalala bid'a fo ko majjere wa kullu dalalatin finnar majjere fo ka yite men hedike ben kadi kono non ko addani min iyal addani min ko selli ko hakkil wawi jabude ko wiibe ben acce don woton wadu dum kan en nani dum kam jo bere meden wi etende al hiwaru bayna salafiyyati wa sufiyya hiden jarna ben be Allah tabaaraku ta'ala okkikin hakkile on faamu don hiden du'anobe yalla be dambe sabu musibe julbe teddube odo diina a jeya mi jeya en jeya ad-dinu dinullahi
ɗum noon inna diina indallahi al islamu, ko woni diina jaɓeteka kanka Allah ko islamu. Allah jeyoɗo islam ɗum wona ronateri dondi ndironuɗen, wanoronirten cuuɗi, wanoronirten otoje, wanoronirten conci, wanoronirten jawle dariɗe, wanoronirten geseele e zardinji mawɓe meɗen. Bal ɗum ɗo ko ronateri ndironirɗen mawɓe meɗen, ko tawata ko roninede roninande yurmede wona roninande jeyal. En jeya Allah tabaraka wa ta'ala tawde en roni mawɓe meɗen islamu, ɗum ko min rahmatillahi. Wona wasi haray hiɗen jeyi islam, ma mawɓe men no jeyi islam, ma hay annabijo on e sahaba en hino jeyi islam. Bal sallallahu alayhi wa sallama on ko o holli en ko wonde diina, kanko diina Allah, kanko ko jokkuɗo yamiroje an Allah tabaraka wa ta'ala, konko Allah jonnimo ko ɗum o diininorta, konko Allah yamirimo yo yottin ko ɗum o yottinta. Ko ɗum famuɗen e gurdan annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Sahaba en kadi ko ɗon tokki. Idan si tawi e yewtama fi hunde wi'ama nden ko bid bida, laysa bi amrin min addini, hunde nden wona yamirore, wona fiyake jeyaɗo e diina kan, haray ko waɗɗi en haysi ɗum no wela en, haysi ɗen wowi ɗum, haysi ɗen wawi ɗum, haysi ɗen faala ɗum, haysi ɗen jingani ɗum, si tawi laaɓani en ko yen walli. Haray si tawi kadi en acciti hunde saabu yewtere woɓɓe, en faamiroyi iyal, en faamiroyi dalil, en faamiroyi konnguɗi karamokoɓe ɓen, saabu konnguɗi karamokoɓe ɓen wona ɗi dallinorteɗi ko ɗi dallinanteɗi. Konnguɗi karamokoɓe ɓen wona ɗi dallinorteɗi ko ɗi dallinanteɗi. Si gando yewti ko ya ɗaɓɓan konngol makko ngol dalil, si jogitoɗa noon konngol konngol makko ngol ko goonga. Amma si tawi Allah tabaraka wa ta'ala e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti ɗum kan, hiɗen andi ko ɗin ɗiɗi wona dallinorede, haray alaka ndaaroye nokkugo ko hiɗen sembinora e dallinorgol wonde ko Allah wi konko goonga, ma ko nelaɗo maaki konko goonga. So tawi en waɗi ɗum, haray en yani e ko wiyete kon shabakatul kufri, haray en naati de e pircol ko wiyete kon keferaku. Musidɓe julɓe tedduɓe, si karamokoɓe ɓe yewti woni cerno ma ka laawol ma, woni cerno ma ka mazhab maɗa, woni wonɗo wo wonɗo, haray ƴettu konngol makko ngol peesa ka sharia Allah tabaraka wa ta'ala, peesa ɗum ka qur'ana e sunna. So tawi himo mari dalil ka qur'ana ma ka sunna e nder konko yewti ɗon, haray ƴettu gollitira, ɗon ya andu o wonanima tindinore, o wonanima lampu koyno yonnanoma fi wota uno ka gayɗe, wona kanko woni daygu ngun, kanko cerno on. Bal kanko cerno on ko yo tindine fi ya hewtu ka nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi wiuɗen haray konnguɗi karamokoɓe ɓen ko ɗaɓɓitanteɗi dalil si ɗi dallinore, wona yo ɗi ƴette tun ɗi dallinore ha hawre e koɓe falji kon e muɗum dallinore ɗum unoye e nder majjere, tawana ɗum kamɓe kadi ɓe fandino. Haray bange mawlid, waɗangol annabijo sallallahu alayhi wa sallam mawlid, miɗo andina en tun Allahu tabaraka wa ta'ala o yewti e yewtere ka surat Al Imran, hibrul umma on Abdullah geɗal Abbas radiallahu anhuma, denɗirawo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, mo baba mum e baba nelaɗo woni baba goto ware Abul Fadli, maɗum Abbasu ben Abdullahi maketeɗo ibnu Abbasi o radiallahu anhuma, ben on mawɗo ɗon e ben gani on mawɗo ɗon e ben nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama ko ɓe baba goto ware. Wano andirɗen noon Hamza e Abu Talibin, ɓeɗo e ben nelaɗo ko ɓe baba goto ware, ko non woniri kadi Abbasu e nelaɗo e ɓen nelaɗo ko ɓe baba goto ware. ɗum noon ɓawo ayeje ɗin jippike
ka surat Ali Imran de jangama Abdullah ibn Abbas o firu no de ngaayeje Allah tabaaraku ta'ala wi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun wa amma alladhina aswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Allah tabaaraku ta'ala wi nyande geece rawnoita geece go bawla hudasa'ul imani min as-sahaba heeditube heedudube gomdinal mudun ka sahaban kebe faami do geece rawnaide den ko geece arabebe ben geece bawlaide den ko geece balebe ben. Allah tabaaraku ta'ala wi be geece mur rawnoita ben ben wonoyay e yurmende Allah ko ton be luttata bebe geece mum bawloita ene on yeddi Allah bawo gomdinal mongal awa medele tedeng sabu konko lati don hidon yedda Allah. Abdullah gedal Abbas firi den ayeje o maki amma allazina abyaddat wujuhuhum fahum ahlu sunnati wal athar wa amma allazina aswaddat wujuhuhum fahum ahlu albida'i wal muhdathat. Bembe geche mu rawnita yawmal qiyama ko be woni yimbe sunna on yimbe batteji ko nelado e sahaba en accuno kon ta ko dum be dini norta amma bebe geche mu bawlita yawmal qiyama nibita kona dalebe bende ko kala woni ka arabebe woni ka balebe woni ka portobe woni ka ranebe kala be sinchube ko rewira Allah acci ko nelado e sahaba e rewirno Allah ko be ngarita nyande dargal hala geche mun den hino bawlino nibiti dum ko mande ko be himbe yite be wi'e zuqul azaba mede non lette ding. Ibn Abbas maki ko dum no woni maana de ayeje annabi jo sallallahu alaihi wasallam yilti makani en wonde mi rentini on e sinchaadi sinchaadi fu ko majjere majjere fu ka yite fokkintini jom mudum haambe yilti be maki on mo sinchi ka diina meden do konko yamirore amen ala e dow mudum o hettay bimana yo andu golle makko den o jonni toyte ko golli kon tigi tayle ko baraji woni ko dabba ka Allah tabaaraku ta'ala wona hetto gol ko golluno kon fa huwa raddun. E musibe julbe teddube sahabaabe nelaado ben etti moja famingol en e handingol en bone di bidaaji o do makete do Huzafa Huzafa ibn al-Yaman ma Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu umaki kullu ibadatin lam yata'abbadu biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala tata'abbadu biha fa innal awwala lam yada'a lil akhiri maqalan fattaqullaha ya ma'shara al-qurra khuzu tariq man kana qablakum umaki kullu ibadatin lam yata'abbadu biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kala dewal gal sahaba be nelado ben dini noranoki kala dewal gal be do dewino rano dewal gal be dewino rano bimana be rewirano Allah tabaaraku ta'ala fala tata'abbadu biha wa tawrirdun Allah de ko tawribi norbunde fa innal awwala lam yada lil akhiri maqalan adibe ben accanari sakitibe ben kongol eni ko maqal o makido wayuna bil maqali huna al mawqif adibe ben accanari sakitibe ben kabe darobe sincha kadina be accirari sakitorbe ben kadina sakitibe ben kadina ko be beedi tora kadina mabbe be gollino konko Allah ene laado fo yarli fattaqullaha ya ma'shara al-qurra wa maki khuzu tariqa man kana qablakum nange jogito don lawol ben attinobe on du woni ashabatul kiram madum bengure annabi jonne sallallahu alayhi wa sallam kande suudu ko don haadi o oye
Abdullah ibn Mas'ud maka ni Abdullah gedal Mas'ud o do ko sahabaajo mawdo sahabaajo teddudo sahabaajo lolludo jomiraado gandal mo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki fi mudun kabure makko be maaki kala faalaado jangirde qur'aana no mi jangiri non alayhi salatu wassalam falyaqra'uhu bi qira'ati ibn mas'udin be maaki kala faalaado jangude qur'aana no min annabaajo on mi jangiri non yo jangirde jangin gedal mas'ud o gedal mas'ud o radiyallahu anhu o maaki ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum alaykum bil amri al aqiq nokugo o maaki ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum fa inna kulla bid'atin dalalah o maaki jokke wota on fuddito jokke ko arambe be golluno kon wota sincu kadina mo on sabu non ko Allah e nelaado addi jonni sahabaabe ben kon be woni e dow mum haa be feddi dum yoni on ko battoron Allah be maaki woto on fuddi to kadina sabu kala ko fuddi ta kon ko majjere majjere fu kayite ndare Abdullah gedal Umar radiyallahu anhu o maaki kanko Abdullah gedal Umar وماكي لا يزال الناس على الطريق ما اتبعوا الاثر يمبه بن سيرتاه بيدو لاول غول لاول غول بن يود اهدنا الصراط المستقيم الله فيونير من لاول فوتشي غونغول بي سيرتاه بيدو غول لاول فني بي جوكي باتيجي ارامبه بن دي سينشاري كدينا وكذلك اودو صحابه جو ماودو ابو الدرداء رضي الله تعالى عنه كنين وماكري وماكي لم تدل ما أخذت بالأثر أمجت فنه إلى جوغتي باتيجي أرام بمؤجب بين كنين كدي عبد الله جد الأمر بن العاص رضي الله عنهما كانكو كدي كنين وماكري وماكي ما ابتدأت بدعة ما ابتدأت بدعة إلا ازدادت مضيا ولا نزئت سنة إلا ازدادت هربا إيكوانو نموسيق بجول بتدو بي سنئوي إبادو صحابا بمو بي ناري كييم بمؤجو بي غوكد كفهين كصلف الأمة كمؤجو بي أرم بمفتدين قودو غندو ميد مو دو ماكي تدو إمام الأوزائي رحمه الله تعالى وماكي عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوها لك بالقول فإن الأمر ينجلي وأنت على طريق مستقيم وماكي هيكوان هنو وقت ما جوغي تقول باتي جي أرم بمؤجو ببين حيث تاوي يم بوري داب ببين هند قفيمة بأنيمة حيث تاوي ببي بفعلاكما فيه دا جوغي تي دينا كان نو عرم ببين جوغي تورنو نون هرى بيدو جوغي تابي حيث موسيد المانغل حيث كوت المانغل حيث بنغور ما نين ويكي كما غوفي ما اتش ديما اهور ما دا في دينا اللا كان هرى جوغي تتون كون كو عرم بمو جوبي ونو يدو مودون ووي ميرين تنيما افهي يمبي بين فهي افامو جي يمبي يوتر بباو وفاندو ري ورب بين دو أئمة الضلالة المامي بمجري جدين سنتو بلاوي تشوديني دين حبتي جوكينا يم بلابيني كونغو دي مودون نادي فلسفاجي جبت بندي ياغل سيبيني ندرد لجي دين دي مودون تشوديني بنال اميري جي مودون ووي وإن زخرفوها لك حيسي بتشودينا نيما دين كونغو دي مقبي ادن فيه مقبي ووي رينو ابن o wi ya andu fi yake on kanko jalbo wotu yaltina hore feenya fanni non hida jogiti battiji arambe modjubben haray andu wonde hida e dow lawol focci gongol han o do almami jukadi mawdo teddudo waliyu allamaki dun ko ayyubu sakhtiyani rahimahullahu ta'ala ayyubu sakhtiyani alayhi rahmatullahi umaki mazdada sahibu bid'atin ijtihadan
illa zdada min Allahi bu'da. Ma zdada sahibu bid'atin ijtihadan illa zdada min Allahi bu'da. O maki beidaki, neddo jom bidya tinnare makko. O beidi wakkilare, o beidi ka tinnare makko, sina o beido raynon kadi, wu'itagol Allah tabaraka wa ta'ala. Bid'a, sinchadun kadina, no wakkiloran dawo, no tinnor dawo, no beidir da wakkilare wo, konon kadi beidor da wu'itagol Allahu tabaraka wa ta'ala. Hidongeli, odo kadi mojo maketedo Hassan ibn Atiyya, wali yu alla gido alla tabaraka ta'ala konin o makirno rahimahullahu ta'ala odo wali yajo maudo odo gando maudo o almami yu teddu do maudo do maki Hassan ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala o maki mabtada a qawmun bid'atan fi dinihim illa nuzi'a min sunnatihim misluha o maki yimbe fu itaki bidya ka dina mabbe sincha dun ka dina mabbe sinaya andu yeru on bidya mo be wurniti don ka dina mabbe haraybe do fama be ittama do fama ittama e sunna mabbe yeru konko be bidini don e mudum bi mana embere ko be yehi e bidya wo ko embere dun kadi be duitori kadi ka sunna no bidya mabbe mauniri wo ko non sunna mabbe fandiri ko dum wadi Imam Shatibi sahibu al-i'tisam rahimahullahu ta'ala ide ngandi de defter wetende i'tisam konde bil 2 heures mola nado konde saruf konde misil wil mola nangil fi ko wiyete computer hoy bidia koy e halkare yimbe bidiaji din kanyun ka futti wo i'tisam ka futti wo kande janga wo don hide ngandi bidia wonta e dalare to labay pos kanko omaki kanko Imam Shatibi kala kayuda bidya wuri uta landi to sunna mayi sabu didi di hejari e der miran ko du wadi so ndari de leede ka tawata fop haysi tawi fiqhu maliki yonno jangede haysi tawi tafsiru qur'ana onno jannede kono ko bina'un nasi ala afkari ashabi turuq ko mahugol yimbe ben mahugol haqqillaaji yimbe ben e do wurugol e laawi e miijoji e faamuji yimbe laawi laawi sinchube laawi kal islamu addi habbiti dum wona e diina Allah habbiti dum wona e laawol annabiijo sallallahu alaihi wasallam so ndari de leede woni takko meden do leedi Senegal woni nokkugo nokkeligo e Mali on woni nokkeligo e Nigeria e leede go kadi wano Maroc en e seeda e Algérie e Tunisie en e ko wayba muɗum leyde ka tawata fof e muɗum yimɓe ɓen hino mahi e dow laawi sincaaɗi ka akhiru zaman ga laawi sincaaɗi ko neɓaari hay seeɗa a taway piiji buyno jange ton kono ɗe defte yewtayɗe fii bida defte wowlayɗe fii wurnitugol sunna ɗum jangetaake few eɗin nokkeeli jindu futa masina jindu futa toro jindu hawdul gharbi biduni iklimi sunna hara region ka yimbe sunna ben karam ko be sunna be wuri ton tawaka e ko waywa mudum defte aqida defte tauhid defte de andanda hore ma ko saru huji bombarday di bida holla bone bidia on e yimbe bidiaji di rentina e mudum te defte jangetaake de leede fiw e jangetaake ananta dum no wole fi mudum abadan balko moddingol afkarji panseji sakkordi yimbe rentinobe yimbe ben e sunna yani rentinobe yimbe ben e bid'a masalan be nati be wi'i mauludu ko bid'a onon kadi wi'ebe qiyamul layli ko bid'a be na onon kadi dallinoron nelaado sallallahu alaihi wasallam wona kanko mo bi sahaba be ngedo qiyamul layli ko Umar ibn Khattab e moƴƴina on subha ɗon kono jon diina kam ma paaki sabu no andi sunnatun min umara ko sunnatun min arrasuli sallallahu alaihi wasallam anduɗo fo kan diina no andi sunna iwruɗo e umar ko sunna iwruɗo kanelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu umar ko jonnaɗo autorité ko jonnaɗo ko wiyete hot autorité ko wiyete sulta aliya sulta
aliya ka dina wonde so yirama goddu yo golle ko dina alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin annabi joma ki sunna ngonde dane modon e sunna be lontotobe lan fewbe fewnobe tindinobe pewal ko du wadi ma pina pandi balsi on dari hay defte mabbe den den de andanda hore ma si tawi ko woni der ton ko jangana ma jong hakil fo o unsoto o wiye jun on yewti men do si ko jong hakil te hakil mako ki njunjaka ojji hakil mako ki mafiraka taw o nyamiki si o banginana ma tum ko woni der majje kon ko den nyande o sodo to e laawi din yette masalan at-tariqatu tijaniyya at-tariqatu tijaniyya to jetti ngol lawol tijaniyya e hore maggol bi mi anda dudal katawata jawahirul maani no fonte janne mi wi ari de ala gundon gon kono mi andari si tawi no wodi si mi humpitama tay ko khabirun akhbarani ko humpiti do humpiti lan dum tay dala ngandugol dum kadina fus ustalan kadi kono ka jawahirul maani fonte te janne ma harandi silsila barnamiji dirasa hindi ka program ko wiyete hindi ka emploi de temps yonde janne dum ala kami andi buy kadi holliri ni fi hen dum sabu tappale e penale ko woni kon e der mayre si webi tanama kala jong hakil o yeki sa fenande den qur'ana salatul fatihi no buri qur'ana labi guluje jego haysi ko fetudo haysi ko nyaariru hara ko kullum burure jangana dum sikum fami kun hayla e hore kun hayla bukkol bal ko sino jannede den dudde don ko moddingol ko wiyete defensif baybe wi ay Sheikh Ahmad Tidiane juldo o woli kalimatu kufrin o wi salatu fati no buri qur'an labi guluje jeego woli kongol keferaku asi be woli dum ko dum do dartor tombe wi e fena e hore makko e musibbe julbe teddube awa o feno wodo kan fendo e hore o cerno o ala kalkil si tawi kongudi keferaku e kongudi majjere ko yewti kon fufi mudum ko goldo woni ko fena e hore makko awa hedditi di noton e dulle kongol neddo woni hango feddi o mayi fiyo yimbe ben andu ko wonno kon e dow mudum han jomirabe andal ben nyaawa nyaawore makko dem be jonna julbe ben koko filla ga e makko kon e ko windi wacciri baw makko kon ko dum o nyaawi torte annabi jo feji qur'ana on ko dalil gongugol annaba ko makko bukhari en feji sahihu on ko dalil wurnitugol makko sunna annabi jo sallam aba sheikh ahmadu tidiane o feji o mayi dalil ko wonno kon e dow mudum ko de o walli fi den deftere makko den jawahirum tawi non goddum tawama to wiyama dum ko nada dum ton tawi le ado hala kan dudude e bangi dum yaltina hore ha yimbe jetta position ji wiya darto to fi dum on e ko waywa mudum tawi le dum tawama no windi ton naniraka arambe mabbe kalawol mabbe tijjani wonne gol kongol ko fenangol baka e cerno mabbe balka ka deftere mabbe ton tawa ma dabbana dum firoji falsafa ko waywa mudum hare musibbe julbe teddube diina ko ko mojjube arambe be wonno e dow mudum mi artay e jabagol kangal landangal maulid nyaawore wadangol annabiji sallallahu alaihi wasallam anniversaire ko bid'a ko fuddita ka diina ko ko sincha ka diina ala ka diina e dalilul munkir si neddo yeddi hunde o fenninde o nyaawi hunde nden na hanande wadede haray dalil makko kanko ko hundum duwa wonde ko lande mi wi'i on hunde kaari ko jokku don kon ko bida si tawi na bida awa yewtire lan nin e nin e nin e nin sinadum haray fil haqiqa ko wiyete kon ka usul wa alal musbiti dalil wiudo yo tabiti yo wade on kon duwa adude dalil si tawi fi maulid no yewtede wadangol nelaado maulud no yewtede haray ko wi'udo yo dum wade on ko kanko duwa adude dalil
amma wiɗo waɗetake on, on ɗon ko yo hollu hatta o waɗa. O lando ɗon waɗowo on e nder ko hollata kon. Izan ko on none ɗon mi woni yarande e bange oɗo mas'ala, miɗo lando waɗoɓe maulid ɓen. Kala ka ɓe wontiri ka ley nange Allah ɗo, yo ɓe addani en aya goto ka Alqur'ana, aya goto hay si tawi ko immorde e darorde hara yottoyaki e darorde, bimana nisful aya, feccere aya. Yo ɓe addani en aya goto dalil ka mofte annabijo ɗen nula waɗangol annabijo maulid. Ɓe addu on aya hay jofoɓe maɓɓe ɓen etotako, sabu jofoji no ton hawtotoɗi heloya ayeje ɓe andanɗa hoore maɓe enna ko dalil arana ko dallinorde. Dalil on addalilu la budda an yunzara ilayhi hal huwa yustadallu fi mastadalla bihi fihi. Yarli on ko wi konko dalil ɗo yarli no dallinore e konko o dallinori, sabu la budda min addalil wal mustadal. Dalil on ko ɓe ara ka o dallinorte ɗon kadi ara yarli dalil mo addi on o wi ko dalil makko e mo gase dallinorede e konko dallinor ɗon. Ɗum kan en heɓata on aya Qur'ana dalil waɗanede annabijo maulid. Goo, ɗiɗi, yo ɓe addani en kamɓe wiwɓe ɓen almusbituna tabintinɓe ɓen wonɓe sonkude fi yo ɗum waɗu, yo ɓe addani en dalil hadise goto hay si tawi na selluɗo, hay si tawi hadise on ko mawdu, hay si tawi hadise on ko mawquf, hay so tawi ko mun kate, hay si tawi ko da'if, ma ko ɓuri lo'ude e hadiseje ɗe sellaɗen kon mawdu'u ko fena baka e nelaɗo tawino windi ka defte fi waɗugol maulid. Keɓe addi ɗum ala anumanni keɓe inna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o hoori tenerre nden. Na ɗum ko dalil amen, nelaɗo hoori tenin o landama ko honɗum woni horugol makko tenin, o maki sallallahu alayhi wa sallam koye tenin mi jibina awa an kadi cerro. Si tawi a wurnite e nde tenerre, sabu weltorgol jibinede nelaɗo e tenin wano ɓe weltoranno noon tenin tawde koye mayre ɓe jibina, waɗu ko ɓe waɗi kon hoora tertoɗa ñamugol e jalugol e beytugol e ƴakkugol tewu e yargol ataya e walugol sojugol, na ɗum nelaɗo waɗno ɗon. Ko honɗum ɓe waɗi ɓe horu awa horugol ngol e tenin. Si tawi en wi'i maulidon nelaɗo waɗirimo horugol, awa enen kadi ko horugol ngol waɗayno ɗen, sabu nayo ɓe waɗu goɗɗum enen waɗen goɗɗum, ka iidi no ɓe warrino warruɗen non, ka julugol no ɓe warrino warruɗen non, ka horugol no ɓe warrino warren non, ka maulide maɓɓe ɓe hoori enen accen ɗon horugol jewɗen e ƴakkugol tewu e ñamugol ñiiri beyta sooƴa e yimɓe jemmare nden fo sooƴo ngo ala batte e moƴƴere dérangement wil tum paga e wil ɗon ko toɓɓere dalilun mina sunna siwa sina ko ko ɓe woni wolde bange oɗo hadis worugol nelaɗo tenin. Bal musidɓe julɓe tedduɓe caggal joɗɗintingol haqqiliɗen faama goɗɗum, tawa annabijo sallallahu alayhi wa sallama ko fottanaka defte sira e bange tenerre nden ko fatagol maɓɓe ngol, amma jibinede maɓɓe nden ñande rabiul awwal yawmul isneini ko wiyete ko yawmu tenerre nden ñande sappo e ɗiɗi isnata ashara min rabiul awwal ñande sappo e ɗiɗi paran immuru ndu ko wiyete ka arabu paran aranuru, enen ka paranji lintaɗi kamen paran immuru. Ɗum na ko fottanaka jomiraɓe gande ɓen, ɗum koko lurra fi muɗum. No woodi wallifiɓe ka defti siraji e tarihaji wonde jibinede nelaɗo koye sabburdu suumaye, no woodi riwayaji wonde koye suumaye, bal jibinede maɓɓe ñande sappo e ɗiɗi paran dimmuru ɗum na ko fottana e nden tenerre. Bal woɓɓe jooɗi ke waɗi calcul datation ko wiyete ñalade jibinede nelaɗo ko windi kon ka français mi aroyey e moɗon e ɗum calculama on an wiyaɗo l'année de la naissance du prophète alayhi salatu wasalam, the birth date of the prophète of islam, ñalade wiya nden calculama calendrier o révisirama contemporarité
ɓen takon contemporité, ɓimana rewrirgolnde sa'i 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 calendrier on jour par jour yawmun baada yawmin ha yahama e nden ñalande tawama nden ñalande wona ñande sappo e ɗiɗi para dimmuru wona etenerde kadi hawri koye alkamsare tam sikku yimɓe ɓen ko jofoɓe ceerno gande ɗe weeti. Amma fatagol nelaɗo ngol sallallahu alayhi wa sallama ɗum kan hino fottana hino tabiti wonde ko ñande sappo e ɗiɗi paran dimmuru e tenerre ɗum kan hino fottana awa joni ƴetten ko ƴettuɗon kon ma ko ɓura fillede kon asharul qawli on ko yawmul isnaini tulu fi tulu'i fajri yawmil isnain ha feral fajri ñande tenerre nden sappo e ɗiɗi para dimmuru wiyen ɗon ene si tawi ɗum ɗon selli awa wiyen selli awa en jaɓi ɗum ɗon selli nelaɗo jibinama e nden ñalade fatagol maɓɓe kadi ko wa e nden kadi hawritoyi kadi haray ko honɗum mofteɗen duwano ɓurde madinde ko jibinede maɓɓe ka ko fatagol maɓɓe jibinede maɓɓe ko moƴƴere ko welo welo fatagol maɓɓe ko jarrabuye ko gonɗi ka islam heɗe gandi ñande nelaɗo sallallah alih sallam fatino sahabaɓe nden ñande weemuno ɓe panikino seydna umar bunil khattab radiallahu anhu o darino o wi man kala bi anna muhammadan kad mat darabtu unukahu bi sayfi mo wi'i muhammadu mayi mi taƴay dande makko nden ka to gandi ko gerdanoɗo ha qur'ana ɓanna janga si haqqil makko ki ndeƴiti mala'atil madina bil buka'i wullango heewi saare madina suno si annabijo fatanoki laawi sincanoɗi ɗin ɗi marsayno kadina khawarij saba'iya rafida o shi'a e hadihi turuk al munharifa ko sinca kon wawatano wonde wawatano wonde ɗi laawi sincaɗi idan fatagol nelaɗo ko jarrabuye wonande mofte ɗen ko ɓay tun mofte ɗe yettiri Allah tabaraka wa taala ka yurumene makko tawi ɓe lettetake fonde heɓe wondi e nelaɗo si nelaɗo feƴƴi ɓe lettetake kadi fanni heɓe insino wama kana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun sabu ɗum joni noon nelaɗo fatike ñande sappo e ɗiɗi paran ɗimmuru tenerre nden tawi ko e wa e nden kadi awa wiwɗen ɓe jibinama haray weltagol e nden ñalande ɗon weltagol e nden ñalande ɗon haray ko weltorgol jibinede maɓɓe yejjita suno fatagol maɓɓe sina ɗum a waɗi ɗi kala hawtidire ɗin noon si tawtidiri welo welo e suno heɗen gandi suno on jiccayi awa nden ñande ko suno duwano wonde wona weltagol mi arta kadi e meɗen ka dalillaji fi mawlid miɗo lando kadi ayyuha rafida ɗo joni mi ara e bange ɓeɗo rafidankoɓe yimɓe shi'aɓe ɓe ɓe dari ɓe wi'i mawlid waɗete saabu yiɗugol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam onon shi'a hiɗo mari defte hino anda hiɗon andi hino anda kadi ɗen defte no anda min ɗo mi itti buuɗi an mi soodi biharul anwar mi soodi tafsiru tabatabai mi soodi usulul kafi mi soodi furuul kafi wona ko goɗɗo darnoɗo ko wiya ustaz kalo no wola fi shi'a e defte hara o yaari ɗen ceerno ɗen sodama ceerno hiɗe wooda joni hiɗe wooda hiɗen jogii ɗen defte ceerno onon shi'a addane en ka defte moɗon shi'a damal gotal dalil goto ka defte moɗon de naka defte sunna naka defte islam ka tawata goto pet e almamiɓe monɓen jokkaɓe monɓen sappo e ɗiɗo hino anda kamɓen ko almamiɓe islamu noon taniraɓe ɓiɓɓe e taniraɓe nelaɗo ɓe wiyaton ɓen ala immatul isna ashariya heɗo gandi onon e sunna ko sertuɗon e maɓɓe kaka bange ko wiyete kon wadul karamat e ko wiyete huluwuji ko waɗɗon kon e maɓɓe wonde ɓe faljata ko ɓe renaɓe gaye mortagol e faljugol pelleti ɗon andi ko ɗon onon e sunna lurtuniɗon e maɓɓe sina ɗum kamɓen ko tedduɓe ka yimɓe sunna ɓen alu beyti nabi sallallahu alayhi wa sallam ko mukramuna fil islami ko teddinaɓe ka islam dina goɗɗo sellata ka islamu ta ɓen tedda e makko hiɗen andi ɗum hiɗon andi ɗum
joni addane en ka defte modon ka goto e ben almami be mon sappo yidi do be wiudon ko masumuna ko rena be faljata manzilatuhum ko manzilatun nubuwa nokku mabbe ko nokku annabaku ka kontu don annabi don hidon konti be don adde ka defte modon damal gotal kerol gotol ka goddo e ben gila e ali radhiyallahu anhu ha hewtoyi e mahdi adde goto e be ka wadani nilaado maulid ka windi ka defte modon holle men dum men jaba nayo si on hollari dum ko e mere won don goto e ben wadari dum goto e mabbe wadari dum mi arta jo non e jama on fu sunna kiloti on jokkube sunna tay ko kiloti wattani sunna tuba bang hewtari ka hani don mi fala wiude bi mana awa haddi be tay surni tari tawa galano ka sunna galano ka bida ida ngandi be yimbe sunna no wodi muzabzabina baina zalika ben e kala be wona ben don jangu be defte fiqha arde den ka meden defte sharia arde ben ka meden addane lan addane men e deftere wotere gilay lakhdariyu asmawiya muqaddima ha hewtika iklil jawahirul iklil ha hewtika muwatta malik hanka mudawwana addane en deftere wotere fiku jangande ka meden lagine senegal mali mauritani ha nigeria han cameroon defte maliki ya jangade ka meden damal gotal pet udditangal e majje wiya babun dambugal fi fada'ili aw kayfiyati al-ihtifali aw hukmu al-ihtifal aw sunniyati al-ihtifal bi maulidin nabi sallallahu alayhi wa sallam damal gotal pet ka windi do ko bure wadangol nelaado maulid ma no nelaado warrante maulid ma mojjere ko heboto kon e der wadangol nelaado maulid ma sunna yagal dum gal kal islam adde den defte don damal gotal ka dum wowla e taway onon hande iwtirbe baawo hande sufi yankobe e shirafi dankobe e sunna yankebe wi'tibe dum dari be hande no wurnita o do maulid acceke ene on buru imam ar-rifa'i gandal windube muqaddimatul izziya on buru ibnu abi zaid al-qayrawani gandal windudo arisala on buru misbahu e siraj windube salikuji din didi misbahu wa siraju salik ene on buru sheikh khalil windudo lawwal isani on buru al-mami malik windudo muwatta on buru be gandal tawa be kan jangino ko janguno kon fop yiari wonde mauludu ko rewirte dum alla be yi isalliji ko rewirdum alla be yi julugol ko rewirdum alla be yi horugol ko rewirdum alla hajjugol e jakkugol e muddugol hay du'a be yi dum ko rewirdum alla du'agol be wadani dum ka defte mabbe dame be addi ko woni farilla e mudum be addi ko woni sunna e mum be addi ko woni yida dum e mum be addi ko woni anya dum e mudum tawa o do maulud kan o maulid mo won don wartanade do yenno yimbe sabu mudum sibo don hefedi no yimbe sab mudum tawa be almami be modon do be karamo ko be islamu mawbe do yiari dum ko dewal ka on fala toñu de be wonde be andino dum ko dewal kono be suudi dum mofte den dayyu amanatal ilmi be yebi holare gandal be windari dum ka defte mabbe si on wi dum faqad kazibtum haray on fini si on wi dum faqad iftaraytum haray on fefindike do mabbe kazabtum alayhim pelle taray on fini e do mabbe bal be jabaano dum be andaano dum be rekonizaano dum ko diina ko dum kadi be wada musibbe julbe tedduɓe musibbe julbe tedduɓe almami meden maliki hirsanino en hala e bange dum kanko imam malik o maki den yewtere makko ko de qaida azima muhimma ko de principe mawnudo himmudo juldo fu no hani famude gol kongol almami maliki rahimahullahu ta'ala umaki lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan lan yasluha akhiru hadhihi al-umma sakiti be de do mofte wawata mo irde be wawata mo dinirde illa bima saluha bihi awwaluha
sina konko moirno arambe mofte den arambe ben karewno don be moji sakkitibe ben ko don rewata be moja arambe ben karewno don be mojini sakkitibe ben ko don rewata be mojina sabu konko wonano diina on tuman fewdo mabbe konko wonano diina fewdo mabbe la yakunu liyawma diinan dum wonata hande diina ko arambe gollano e diina tawa kan walli faaka defte dum gasata wonde diina hande mi artay modon kalandi tagol fi dalillaaji din do ko enen fulbe fuuta be fop mido tumbi do shi'a mido tumbi do sufi mido tumbi do sunna ben be wobbe woni wiude wahhabiyya mido tummi diri dum fu landi on ka defte waliyaabe fuuta karamo ko be fulbe feñu be fuuta jalo musibbe julbe teddube addane lan kitabu wahid jantane min deftere wotere pet e defte tawade den no winda fuuta jalo mi yari de fo mi anda de fo mi tanjinaaki heboto e meden andudo de fo kono de ngandi mawbe min etinoke wakkilike kono non hide mawbe dirde de hide dabbitude en hebi godde go wano defte cerno samba mom be yaden o girde malal lamiyatu tullab mimiya madaihu e ko wayi wa mudum en yi defte cerno sadu modalen en yi shukrul ila e yi defte mabbe go en yi defte cerno abdul quddusi e yi defte cerno ibrahim andama en yi deftere mawbe meden bemmen ka sakkitibe do cerno ali buba diyan en hawri e defu musibbe julbe teddube ko honto yiwden e defte be do gilaybe yarambe hanka sakkitorbe ga wahid kitab wahid e deftere wotere e defte be mawbe do ka dambugal uddita fi maulid fi wadugol maulud ka defte mawbe fulbe windade e arabu e windade e pular alpule be windani jangube arabu be windani bibbe mabbe be janga pule be puli defte addane e wotere pulande ma windande e arabu damal gotal ka be yewti fi bure maulud ene be harino konti dum diina sewi be kontano dum diina dum sellisa bo yari dum ka bindi mabbe sewi be kontino dum diina en feni e mabbe ma en sikkitike be sikkitorike be ko wiyete kon janfa be andi dum ko diina be addanare en ka defte mabbe dulle ko iyazan billahi de moloro alla ko waliyaabe alla okkanobe gande labambe e redu anannobe en be andata alla no rewire hunde be ronka en banginande sabu gurnam mabbe fu ko fino dadiren e fino be hebiroya mo yere gurnam mabbe rappi ara musibbe julbe teddube mi darna e ndode do yewtere mi artoyay e modon e goddi go kadi tagoto seyting mo famari woyo landi tolan wassalamu alaikum wa rahmatullah.